S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps. Amis chers téléspectateurs de la PIN TV, on calminama on jurama ko dañde tigi weltade huccide mon e ACTU people. Hande noon bismiɗen ko mo ganduɗa onon jinno yiide mo e nder PIN TV on woni Kalifone SALL baɗɗo buzz actuellement et réseaux sociaux ɗi kala. Kali a salminama bisimilla e piidi. Oui, assalamu alaikum warahmatullah. Donc Fatoumata Ndiaye annene salminama. Donc mi salmina kala jeego PIN TV. Tigi Kalifone, est-ce que on a première fois ma émission Haalde Pulaar? Et ce que Haalde Gongo kam, que c'est la première fois que j'ai émission pour Haalde Pulaar. Parce que la plupart ça dans le Sénégal émission ngaji kewdi ko jolfatan kalata. Donc ndeg ngevit kon de bidon kam kadi yomi at vraiment mi dañuy weltare pour mi ara émission mon. Parce que ngala ko na pulako. Donc le plaisir est partagé. Kalifone yetno ko to ngalato wonto tiagal leydi France ndi Kalifone hande do e lamorgo leydi Sénégal. Kali holno badida ko kemin jidi wiide ko tan holno badida sanctuaire aragal ma do e ko ngada ko woni ne bismillah e galle ma et tout holno dum wayema comme no gandudon fof neddo kam so ummi ma do danni ma yehi tiagal leydi wadi don quelque temps donc c'est normal on garta ça arti kay calmina bandiraɓe ma jiira e famille ma le temps de retour kadi tan donc ne garmi ha joni kam alhamdoulillahi rabbil alamin mi tawi bandiraɓam foof aɓene jaam machallah famille kadi vraiment kamɓe foof ene jaam eɓe kadi ɓe beltima le fait que ɓe jii Kalifone ɓinguel mabɓe arti e mabɓe jaam machallah tigui haade min jaari ƴeewede jenggal wonde Ali Fall e Abou tokoro DG men Abou Diop garten mbawi puɗɗade ko ganduɗa ko woni question ngaji en jaran no fewi tataru gisel tata men mo ganduɗa ko joom wutteji e biyeji bandum haadi e dikko min mbimo merci beaucoup mal andi konko jagguma tan adduma ha ɗo donc mangi hen no fewi tigi ɗum noon Ali Fall jehen ƴeewen jeune rek garten mbawen fuɗɗade ko ganduɗa ko woni question ngaji ɗi mamin kaali ko heewi ko ganduɗa ko woni actualité ha ko ganduɗa ko woni élection législative uji ɓennuɗi ɗi. Tigi Kalifone première question men gartana men hol gondo Kalifone e to jeera e gure men. Kalifone sa nani ɗum tan ko ɓinguel leydi ndi miɗo jibna ɗo e Sénégal surtout noon ɗo e Dakar Dalifort kono kam babiraɓem gommi ko Fouta to Matam nder Tiggere Siré donc vraiment toon kam babiraɓem ɗon gommi kono min kam ko Dakar ɗon jibinami Allah waɗi noon mi yeehi Fouta laabi ɗiɗi salminde koreji kono guila nen mi ruttaki kono so Allah jaaɓi minen jiiɗi ruttade toon salmina kadi koreji eɗen nan biyeteɗo Rougui Babayel Sall mo ganduɗa konko woni cuddiɗo caggal ne min calmini tata min Dieynaba Diop Abou Diop ma RTS te on jeeya koto Tiggere Siré holko jiiɗɗon? machallah on comme ça namde kam mbaɗa wiye ko nenam ni mbiyanmami par ce que Rougui Sall kala gandu ɗum andi ko minen jiiɗi yumma e baba kono min dartamo yitere mawniraɗo mi dartamo ko yitere nene par ce que nde jibinami mi tawi mi anda nenam omo sankey konko jogui amen galle guila men min sukaɓe ha ne mawni machallah min dardemo koye nder galle kadi ne yooti machallah miɗa salminamo e fewi no fewi ɗum hande ma won surprise yimɓe nde tawno heeɓe tinano ɗum kono ko yettala tigui ko namdadema tan Kalifone mbene a janggi français walla alqurani? No français o kam min janggi hen kono min goɗɗani min jetti to hewɓe jettoto tan goppa woni CM2 e CM2 min goppiri e urana kadi pour dire vrai min naati hen kono kadi min goɗɗani aɗa andi tan sa jibinama e banlieue ko souvent ka fakman sa nawama ni urana pour ya janggoy a dogat a janggoyta sinon hande min jibinnomo Fouta rewat Daara a janggoyat kono aɗan tan Dakar kam Dakar tan bonna neɗɗo tan eyyi kono alhamdoulillahi rabbil alamin Allah waɗi min ɓoyani école min ɓoyani urana kono kam kala nehɗi fonno waɗe minen ɓe mbaɗi amen min nehima kam so neɗɗo yi amen cikkata ko neɗɗo bondoneydi walla goɗɗum kono kam alhamdoulillahi rabbil alamin ɓe minen dañi nehare no aɗa wawi Fatiha? eyyi miɗa wawi machallah Fatiha kam miɗa wawi tigi Kalifone hande so andama andira ko politique partout hande an wotta bose réseaux sociaux ɗi kali holko waɗima lié e politique ko tawɗa galle ma walla koye jinnaɓe ma walla hol fof nadduma ha jiɗɗa politique naɗɗa hen ha joguiɗa hen on place hande? eyyi politique kam kala ganduɗo Dalifort ganda babiraɓe wonnoɓe ɗon foof ko aɓen aɓe ganduno politique babannoɗano politique guila jamono PS Abdou Diouf kellifaɓe mawɓe garatno ko galla men ɓe jippatono ha Mamadou Diop en so Mbaye en e Amma Dansokho en soto garino Dalifort koye politique galla men ɓe mbaɗanno ɗum
min jeehi minen ne hamin mawni machallah ko babiraɓe men mbaɗatno e politique minen min gari min lomtiɓe ɗum ɗon par ce que politique ko tagui min naati hen pour wallude yimɓe to min kodri woni Dalifort min jiine babiraɓe amen liggi ha Dalifort hande dari donc c'est normal soɓe ngala ɗo hande minenne min daro koyɗe ɗeɓe darniroɓe donc ɗum tagui min naate politique pour liggonde yimɓe Dalifort haadema yaade caggal leydi hol leader mo ballonɗa ɗo e Dalifort eyyi aɗa andi politique minen bokkuno e parti APR te APR kala ganduɗo représentant mum ɗo e Dalifort ko c'est la deuxième caisse de l'Assemblée nationale Awagna e minen liggontono ha Allah waɗi kadi mi yeehi caggal leydi en jii ko mbiɗa ko a wonino e APR ha yimɓe foof keptinma toon waɗino temps goto yiyatno ko tout le temps Kalifone ne waɗa live aji ne ñinga APR naaɓe no ƴetto mawɗo leydi ndi son excellence monsieur Macky Sall jiiɗen kadi mbaɗɗon live to Paris konko cuddiɗo mo ko waɗi ko ganduɗa addino polémique kewɗo e rendo ngo holno gurduɗa ɗum ɗon e holko saabino kala ne ƴettoto naɓe rutti kadi no man no yetta ko jiiɗa foof holko addi ɗum donc nomin goni politique ɗo e Dalifort mom no mbiyanmami joni o deuxiéme caisse de l'Assemblée nationale Awagna donc min ballannoɓe kono kamɓe au retour ɓe ballata sukaɓe te aɗa andi ɗum kadi welani gara balla neɗɗo ha laamu ha jooɗo au retour ɓe ballata on wona liggey wona financement wona haydara e ɗum ne kadi nde tinnimi ha jaami caggal leydi yimɓe ɓe goppinomi ɗo minen gonduno même groupe ɓen noddatama no ñagoma koɓe soodi crédit ji pour wadde défendre président Macky Sall e réseaux sociaux ji donc ɗum noon adduno frustration mbimi onon kam oto ɓe président Macky Sall waɗi e leygalaji mon ɗi mata ɓen ballani on ɓe mbi ko goppunaɗo tan ha joni ɗum woni ɗo ɓe ballata hay goto donc ɗum noon addi frustration puɗɗimi wullude yanɓe dow mabɓe ɗum kam taw ƴattore arana taw kono nde min gulli min mbi mballe sukaɓe tampi mballe rewɓe tampi donc ɗum ne kadi welani ɓe mbi joni aɓe mbaɗa pétition pour minen wonɓe caggal leydi ɓe minen kaala pour kamɓe ɓe liggaki mbaɗa feere min gartire donne min nene vraiment ɗum muusi kam mbimi min gone leydi ɓe ballani min mbaɗi le tout hamin ɗannima min jooɗima kadi caggal leydi min mbi on liggaki mballe sukaɓe ɓe nani ɗum olle ɓe mbiya eyyi kadi mi nani ko goyoton dara min balla sukaɓe mbiyan ala mamin mbaɗa le tout pour min gartironen leydi ndi ɗum ne kadi neɓe kaali kam ɗum jiiɗon ɗen sahaɓe mbeddi pétition Ousmane Tounkara Amérique wiyena adde ɓe mbi so Ousmane Tounkara gasi ko Kalifone addete minnene ɗum kam vraiment lawni kam par ce que kala ganduɗo kam kadi koye banlieue jibinami ɓernamen souvent kadi so huɓɓi tan huɓɓi nde tinmi ɓe mbi Ousmane Tounkara wiyenani adde so ummima ko Kalifone taw Kalifone waɗani ko boni wi ko tan balle sukaɓe joni ɓe mbiya ɓe coka kuneje meɗen donc minen ɗum welani kam mbimi baade on jiɗɗi addude kam dara mi waɗa ko tagata gaddon kam law par ce que mi waɗani haydara on mbi on gaddat kam so mi waɗi musiba kam mataw pour gadduta kam ma yaw eyyi ɗum tagui noon jaltunomi ko ganduɗa kadi vraiment mi nimsiti yoɗani kadi donc ɗum tagui jattade ɗe fuɗɗuno ummade eyyi pour tan ɓaade ɓe jiɗɗi addude somi ƴettima kam mataw addude Kalifone ma yaw ɗum woni ko kam o dagani haydara mais kadi ɗum ko tentide tigui koye APR gonnoɗa ka bannoɗo frustré tan walla wonno ko musima saabino ko frustration mi haalnima par ce que ɓe ballani sukaɓe ɓe ballani rewɓe wona financement wona emploi wona haydara te mawɗo leydi ndi kala ko fotno wadde vraiment o waɗi o liggima leydi ndi o ƴefti les moyens o totti responsable ɗi mais au retour ko responsable ɗi ballata sukaɓe eyyi comme mbimami joni ko tan sukaɓe nodda kam hay crédit pour défendre président Macky Sall réseaux sociaux ɗi ɓe galata nodda kam Kalifone wallam ɗon ujuna 5 walla ujuna 4 téléphone am boni pour min wadde défendre président ɗum kadi tahi mi tikki donc mi fuɗɗi wullude miɗa wiya mballe mbeyi donc ko mbimami joni ko tan ɓe mbi ɓe ballani ala kadi Kalifone ma artire leydi ndi comme ça o dejja mbimi baade ko ɗum noon dara mi waɗa tan mi ara lawol gotol par ce que mi dogata caggal ɗum caggal ƴettoɗe ndi a joɗima e mawɗo leydi ndi première fois ma joɗade mawɗo leydi ndi e hol baɗɗo sababu o holko tinɗa on jour eyyi aɗa andi kam nde mbanmi ɗum ɗon nde woni jattade ɗe vraiment ko mbiyan ko min nimsiti ɗum par ce que miɗanno ɓandam nden wuuli kono neɗɗo aɗani ma waɗa hunde ha paare joɗɗa nimsita e vraiment so hande wonno hanki mi wattata ɗum so Allah par ce que
ben hirani kam dum don famem hoore mum be tekkino dum don le fait que Kalifone bingel mabe nehno yeyi hana haldreni pour kambe be perdi ni bingel mabbe donc nemsinmi dum de toute façon jimi président no foti arde tiagal leydi e jom suudu mum e ko adunoma ko pour rencontrer avec les militants joni bi mom mam wadda tout so la jabi mi yahi mo dami rencontrer de un mi demande pardon mi yarlo mi yafu mi yamu yo yafo comme parce que mi sotino do ko ngi ganduda yodani donc de toute façon de jettimi comme no militant uji hewbe ngari jimi jom suudu makko bon jom suudu makko kam vraiment omo andi kam gila Dakar nde wi kam tan o noddi kam min jewti juste o wi kam omo yalta yomi fatmo nde o atti non min o noddi kam min jodi min jewti mbi o mi miɗa yinno yide mawdo leydi ndi vraiment holko kalanomi ko yoɗani mi wiyamo yo yaafo kam d' abord et puis encore o anda hande ko ɓinguel makko no yiiɗi artude makko pour wallamo wawi mi politique o hande haɓen mbaɗa le tout pour wadda mo éliminer te kadi minne ɓe mbaɗa éliminer président Macky Sall ganduɗa ko bandam ɗum so dañi kadi vraiment min welata kam merci beaucoup en joni en kongi on paami tigi koye actu people ha joni min goni wonde Kalifone Sall on paami ko wi ko konko haalno haaluji ɗi fewani o wuttima kadi o ñaguima yafuya fewde e mawdo leydi ndi jabanima ɗum noon ko noon tan nelaɗo Allah ɓurna ɗum ndere ɓurnoɗo amen towde no fewi kono haɗani so toñama yafoto kono Kalifone min gummi koye ganduɗa ko woni élection législative uji en jiino élection ngaji ɗi wayi wonde 31 juin ode ɓennuɗo dimanche o wullide no fewi ko dendam goto wi tout le temps tan nani ɗo e Dakar APR lappama ha jammo o nani fuura APR nan lappa o wi pourtant APR mogi lappade de joni an holno tiwiɗa ɗiɗo résultat uji ɗo e Dakar ceerno wiye ko ganduɗa ko woni mawɗo leydi nana liggo no fewi hol ko cikkoɗa holko saabi ko ganduɗa ko woni piggal mo ko ganduɗa ko woni opposition o fawi e dow APR naɓe Eh bon élection ngaji kam de un min jettat Allah tan de dañi e jam benni e jam parce que enen fof en nani do opposition no wada no menace wi élection dañata donc vraiment mawdo leydi ndi wadi le tout e ministre de l'intérieur ha élection dañi yimbe kabani yimbe hay goto mayani et puis élection di vraiment aduna fof weltima e Sénégal démocratie mum no yarir joni résultat di kadi ne fuddi yaltude yenen fof en nani Dakar président fiyama do dum ne kadi so dañi hay goto wiyata c'est la première fois et kala ganduɗo kadi politique no yarata c'est rare parti au pouvoir gagne au Dakar et kono goto fof mom ton yo gagne base mum te alhamdoulillahi rabbil alamin mais kali rafalo koko heewi Touba Thiès Tivaouane quand même ko ɗum mimami tan président Macky Sall gila jooɗi ha joni o meeɗa gagnade Touba président Macky Sall ne jooɗi ha joni o meeɗa gagnade Dakar e to gagne ton non holko cikkeɗa ko saabi ɗum ɗon kadi ko saabi ɗum tan ko ɗandi yimɓe Dakar la plupart influence o tan kala jooɗiɗo ɓe beltotako mum aɗa ko mbiyata ko tan a wawa fenande yimɓe foof te Dakar président Macky Sall ko waɗi ɗo ala ko waɗi ɗum e nder Sénégal kono yimɓe darata c'est juste tan ɓe dañat gagnamma e ma tan ɓe jiiɗama tan ɓe jiiɗama kono sinno ko travaux hay goto wiyata président Macky Sall liggaki nder Dakar par ce que ko nde o jooɗi gila 2012 ha hande duuɓi sappo ko waɗe Dakar ko ala président meɗa ɗum waɗe Dakar woni banggue téléji ga infrastructure ainsi de suite donc vraiment ko yimɓe Dakar tan mbayi noon kamɓe dal pour gonda e parti bo pouvoir non donc alhamdoulillahi rabbil alamin noon comme no mbiɗa joni en dañi Fuutankoɓe vraiment ɓe mballimo e so wonano kamɓe kadi vraiment hande haala président Macky Sall haaletake tigui so wonano Fuutankoɓe haala président haaletake kono yiyama hande ko Dakar naɓe waɗi bénéficié ko ganduɗa ko woni pouvoir président o Fuutankoɓe mbaɗano bénéficié o hande sa yeehi to Dane Maayo ko probléme sa yeehi to Ferlo ko probléme kala to jaaɗa ko probléme to eɓen jogui toon leader aji ɓerɗe ɗon kadi ko heddi e mandat président yonani kadi o yikkito Fuutankoɓe nde tawno kala no seytu courant toon fayi dow ko Fuutankoɓe mbaɗi ɗum e village oji ɗi eyyi aɗa andi sa yi ɗum kadi dañi par ce que Dakar kam kala ganduɗo anda ko capital e sa wiyama capital tan usine aji ga société ji foof presque ɗo woni donc président kadi so laamima wawata ummade tan yaaha feyna nder leydi woppa capital o par ce que kala kaalowo e caggal leydi wiyata ko capital o no tofni walla capital o wayni wayna c'est pour cela hande ko capital iddete feynude donc ɗum tagui jiiɗon hande terre en ga jiiɗon aéroport en ga jiiɗa goɗɗo e goɗɗi kono kam président Macky Sall nde jooɗi kadi vraiment miɗo wawi wiide yimɓe nan mbiya o yejjiti Fouta kono kam vraiment o yejjitani Fouta par ce que mi yi hay soko heewani kam travaux ji o fuɗɗima waɗde ɗon hay soko tawi min mbimo yo ɓeydu te inchallahu rabbi hi yimɓe foof jii élection ɗi hande so wonano
Fuutankoɓe président Macky Sall ko less fayi donc so jooɗima hannde o leddima jeganayi mum miɗa andi kala ko yinno wadde Fuuta ɗiɗi hannde mo waɗɗon sappo par ce que mo andi kam ko jolfo wetno ko tan bomo yéege mo yégla bomo yégol duma la yéeg e Fuutankoɓe noon tottimo signal fort tottimo kadi vraiment dernier avertissement en 2012 koɓe walludemo 2019 ɓe mballimo ni kadi élection mo ɓennuɗon heccanki o kadi ɓe mballimo ɓe jiiɗi wiidemo président Macky Sall hay sa waɗani Fouta haydara min nanguirimi ka ɓinguel amen donc ko hande ko konko foti dañde noon vraiment mi anda no fotmi wiide ɗum ni konko foti dañde ko foti dello jukal Fuutankoɓe hande Fuutankoɓe heddarani haydara eyyi haydara dara Fuutankoɓe kala ko mbawno mbaɗine président par ce que jour vote a yiyat ɓe ngala la plupart auto ji kono wiyat ɓe bamɗi ɓe pucci garay ummoye wuuro pour waɗa le tout pour garan vote am kono kam mbiɗa andi ko leeri président Macky Sall onon gandi ko haal Pulaar omo nani Pulaar omo yiye kadi image uji e omo heeɗo résultat ji mbimami ko so Allah jaaɓi so umimo o élection kala ko wino moɗo Fouta ɗiɗi hande mo waɗɗon sappo ɗum kam nan leerimi so Allah jaaɓi tigui ɗon tigui calminten premier questeur à l'Assemblée nationale o woni Daoudou Moussa Dia bandum Harouna Moussa Dia en calmini ministre des finances mon oncle Ablaye Daouda Diallo en calmini kadi o mo ganduɗa woni Aboubacry Diallo walla mi wiyemo Abou Koumel wondude kawom Boufal e dendagal Bokke Dialloɓe nawe DSB dental sukaɓe Bokke ha noon Bokke Jigesnaɓe kala e kuuɓal en jii opposition yanemo no fewi wi hay Fouta kamɓe gagné PV ɗi kon change wi ɗum eyyi aɗa andi opposition kam c'est normal rôle moɓe poti wadde o ɓe mbaɗat par ce que wa élection ara opposition jooɗo tan nder galle mum wasa haalde c'est normal ɓe jiiba hay soɓe gandi ko laamu gagni mais kali kamɓe ɓe mbi kamɓe gagné Fouta non aɗa andi ɗum soɓe pindinanomo hay soɓe ɗaninoma ha fajar ɓe pindinama ɓe gagno Fouta wawa wonde par ce que guila o début non par ce que président Macky Sall ganden ko Foutanke e kadi haal Pulaar vraiment woppata koreji mom yahna jingana kore ɗum kam koye ƴiijam meɗen woni hay so président Macky Sall wiya darinomo wi Fuutankoɓe mi yiiɗa on Fuutankoɓe jiiɗanmo mais est ce que wona slogan Fouta tampi o yahata ha joni non Fouta tampi ça veut rien dire par ce que Fouta tampi ko sukaɓe ummino tan wiya Fouta tampi kono babiraɓe mbiyani Fouta tampi yummiraɓe mbiyani Fouta tampi sa yi kadi nde opposition ɓe naati nder Fouta a yiyata ɗon babiraɗo wona caggal ɓen a yiyata ɗon yummiraɓe wona caggal ɓen ko sukaɓe tan jiyata te kadi ko yaltuno no walla opposition nde élection ari ɓen foof ballani par ce que Fouta kam goto foof nandi sa ari ɗon ne addi automate tan waɗi musique yimɓe foof jaltan gara foof ɓe gara jala kono so élection yoni kam vraiment on jii résultat ɗi haydara ɓe gottanani ɓe haydara ɓe dañani ɗon nini kam janggo jaam so élection dañtino men ɓe natta Fouta ɓe gandi Fouta kam ko siège o président Macky Sall ko fief mo tigui parti opposition mbi ko kamɓe jetti majorité so tawi résultat ɗi jalti ɓe mbi ko onon dañi majorité ɓeɓe ñane dow moon est ce que Allah waɗi paari eyyi aɗa andi probléme woni ko mbimami ko tan opposition ñande foof koye aɓe naate réseaux sociaux tan aɗa ɓe kolɓina yimɓe par ce que au début enen foof en nanino opposition wi élection dañata Sénégal so Khalifa Sall bokkani jaaɗen ha yeeso Ousmane Sonko hoore mum bokkani ɓe mbi so Ousmane Sonko bokkani élection dañata te en jii Khalifa Sall bokkani Ousmane Sonko bokkani te élection dañi ɓe piyani ɓe kaɓani ni joni aɓe mbiya so résultat yalti so pouvoir gagnima wuro ngo dañta jaam ɗum noon ko hande heddi hen hande ma résultat yaltu maɓe mbi ko pouvoir gagni te inchallahu rabbi jaam tan dañta ɗo par ce que enen dañi vraiment mawɗo leydi ndi dañi fulla mum e fayida mum kala mbiɗo no bonna wuro ngo a wonta wattu mbere on kulani seeɗa sabu en jii Ousmane Sonko yeewi askan wi koye rewe caggal no ko foof ɗo e 2024 est ce que on rutinta leygue ɗe tan jooɗɗo non du tout sa daari résultat ɗi jaltuɗi ɗi yeewi askan wi ko Ousmane Sonko kono sa daari hay wallu ganduɗa ko PDS wonno ganduɗa mayino PDS ni ɓuuri doole Ousmane Sonko sa daari Ousmane Sonko nokku goto tan gagni woni Casamance mo hoɗi o ɓen koɓe jingguɗo kono sa daari hande Tambacounda ko wallu dañi ɗon ko Ousmane Sonko dañan ɗum ɗon sa daari hande Louga ko wallu dañi ɗon ko Ousmane Sonko dañan ɗum sa yeehi Kébémer ko wallu dañi ɗon Ousmane Sonko dañan ɗum sa ari nder Dakar ɗo hay département ji kewɗi ko wallu dañi yeewi kiwani te yeewi e wallu yo yimɓe gandu kadi c'est différent wona ɓe mbaɗi ni ala c'est goto foof ne yano peut être par souvent ɓe bokka hunde kono yeewi wallu jaɓata arde no wiyana totta Ousmane Sonko pouvoir janggo e jaam ɓe mbatta ɗum to élection ɓenni ganda noon ɗo e 2024 miɗa sirne wallu ma ar yaade président Macky Sall ɓe liggo leydi ndi min miɗa sikku ɗum par ce que gala ganduɗo hande wallu
c'est des libéraux et président Macky Sall kadi ko libéral et wallu et président Macky Sall ɓe jaada ɓuri wadde assuré wallu yaade Ousmane Sonko par ce que wallu so yaade Ousmane Sonko woni bone mabɓe et puis dara yimɓe wallu men kala non oɗo kali ka kalɗo ko jiɗɗa ko non ko ɗum tani men jeb mais hande élection ngaji en jiiɗum kala to ganduɗa ko wallu heewi toon militant uji wa yeewi wi ko yo yeewi wat votel wallu so tawi ko yeewi wallu wiya votane yeewi est ce que ɓe puɗɗaki guiɗe joni wadde assuye gam wawde liggade hay ɗum so dañine kay ay résultat ji yalti wallu ari yeewi ari kono sa ndaari ko ɓe dañi résultat fof ko Benno Bokk Yaakaar ɓuri ɓe doole ha joni par ce que majorité inchallahu rabbi président Macky Sall mo dañ ɗum ɗum ne kadi hande no élection yaari ni élection 2024 so aroyi so président Macky Sall namdima pour goɗɗo mandat mi landi Benno Bokk Yaakaar wona dow te kadi ay élection ɓi heewɓe jahani gotoyani par ce que heewɓe gandi député ji heewɓe e yahat gotanaɓe ha paare ɓe liggaki daña lewru fof kaalisaji mabɓe daña auto ji daña galleji mabɓe diggotako kono ni joni holmo ganduɗa no joɗino galle mum wiye wotanta député président Macky Sall janggo so yiɗi wonde candidat joɗinoɗo galle mum ko ma ya wotanmo par ce que kam o yii ko président Macky Sall waɗe leydi ndi gueɗe o jooɗi 2012 ha joni so Allah par rapport e élection législative uji troisième mandat no haali antare ala ɓalli président wassa wonko ñumonima seeɗa ɗum kam kala ganduɗo kam président Macky Sall ko cukalel te to ittuno Sénégal et to addi hande Sénégal 2024 c'est dans moins 2 ans o wiyata omo woppa Sénégal omo yaha omo woppira Sénégal e yimɓe ganduɗa hande nafani haydara to Allah kadi nani waɗa pétrole nani ara gaz nani ara chantier ji président Macky Sall fuɗɗaki taw ni hani wiyana gasa ni joni hol chantier ji ganduɗa président waɗi ɗum fisale ko 2025 fuɗɗoto mbiɗo mo waɗi chantier ji pour 2025 aɗa andi on wiyani ne yaha 2024 kono ni kam joni o wiyata omo haala par ce que mandat mum o watta o liggo wona le temps wona instant oɗo président ne ara dina def benen non o wonɗa ko ɗum koye liggey yimɓe mbi ko liggo 2019 ha 2024 haala 2024 2029 en jettaki ɗon taw so wi omon ɗo mo haala ko perte temps konko liggoto ha 2024 o wiya sénégalais onon tottuno kam 2019 ha 2024 mi wi noon mami waɗan ɗum mami waɗ ɗum sénégalais ɓe ndaara ko président Macky Sall wino fof est ce que o waɗi o wawa waɗde fof kam kono maɓe ndaara e 10 est ce que o waɗi plus de 5 walla 6 so waɗi 6 7 ɓe ganda o baɗe wino mo wat 10 o waɗi 6 o waɗi 7 ha yettima 8 en tottanmo kadi leydi ndi comme ça waɗa 10 te inchallahu rabbi ko jaɗani troisiéme non ɗum hol Sénégal wiya noon woni opposition tan c'est normal parce que goto fof ne andi opposition tout le temps aɓe nani yimɓe mabɓe c'est normal ɓe calo kono yiɗɓe président Macky Sall nder Sénégal miɗa andi ɓuuri hewɓe e yiɗɓe opposition ɗum kam sa ittiɗo kadi président Macky Sall pour mbiyamo 2024 on ta président holmo pawtaɗo mataw wona Ousmane Sonko en wona bandiji ganduɗa ay Ousmane Sonko nan waɗa accusé viol wona des futurs président gandan ko c'est des violeurs ɗum kam subhanallah yo Allah den tigui ɗum noon kono Kalifone cikkumen e yaade président waɗa troisiéme mandat hande min jaade ko ganduɗa ko woni deuxiéme partie o actualité ɗi ne kewi e nder leydi Sénégal gaɗen mam namdade Kali holto Adji Sarr woni Adji Sarr kam machallah ay nde fuɗɗotan émission joni tan o noddi kam e omone galle makko machallah e dan garduji gonɗo e galle makko no gardamo omoyne jaam omone salam machallah en ji Adji Sarr e kala saha so tawi a waɗimo invité live omo haala ha tenti e julde taske o wi komo jogui preuve aji ganduɗa ñiɗi fof no yalti kam Ousmane Sonko ko goɗɗum haalte hen preuve aji holno wayi aɗa andi sinno ko Kalifone hubbi Facebook mum ko tan wina dañi preuve goto foof na wiide o fenat kono mbaɗi Adji Sarr en personne Adji Sarr ganduɗa konko yalti yahi gendarmerie porte plainte so yeehi ha haali devant tous les Sénégalais justice o yiɗi so justice waɗani liggey mum konko hoore mum mo waɗan justice hoore mum so nanggano preuve hande Adji Sarr haalata par ce que Adji Sarr diwata tan ara waɗa porte plainte Ousmane Sonko janggo e jaam ɓe mbiya ane Ousmane Sonko no yaari gara mbiyama ko piiɗo kam ko jettit kam ala par ce que kadi la plupart tribunal ko preuve andi tubab ko preuve andi Adji Sarr gandon pour dire vrai holko jodiri so jodirano ko Adji Sarr kala ko namda hande ko jidda o wiyatama galle o wiyatama wutte o wiyatama auto ko justice tan o wiya o e noon on ji guilanden probléme o dañi konko dogata justice Ousmane Sonko Adji Sarr nani noddamo guilanden yo ar o jaaɓomo ko dogata Ousmane Sonko wiyatno sellani gila nden ha joni en jiyani Ousmane Sonko yeehi hôpital Ousmane Sonko sinno ko hande ko gorko non mbimami Ousmane Sonko enen foof en jiino ko wino ko woni o sellani mo dañno probléme keeci awa dañde probléme keeci min jiima aɗa jagga peeluji
min jima aɗa waɗa entraînement uji même pas 1 an keccima wa sellirde noon te guila événement Adji Sarr o dañi ha joni a yiyani Ousmane Sonko yalti leydi ndi ha safrima a yiyani Ousmane Sonko joɗima 1 semaine ɓe mbiya o yiyani non hay so dañino sal keeci kam sone yandinoma ma yi ɓe mbiya 1 semaine Ousmane Sonko yiyama waɗe communiqué wiya mataw keeci mum yandi ɗum kono guila probléme Adji Sarr dañi ha joni a meeɗa yiide 2 jours 3 jours tawa yani Ousmane Sonko e réseaux sociaux no waɗa point de presse pendant 3 heures de temps te neɗɗo so dañi keeci wawa joɗade 1 heure temps saka 3 heures temps kali argument ji ma machallah e ko ganduɗa ko woni bon haala kam nan ɗon tan ɗum saabi ni won hen wiiɓe ko ɗum tahi état o fottuma ngam mbawa joganade ɓe ko ganduɗa ko woni communication mabɓe saabu yiyama banggal communication réseaux sociaux ji kamɓe Pastef naɓe ɓurno hen dañde doole kono hande sala waɗa live hande a diwtiɓe e vie uji est ce que wona ko ɗum tahi tan ɓe gadduma ngam wawa non état na andi Kalifone ko liggotoɗo ko balloɓe kadi par ce que wona liggey réseaux sociaux tan woni aɗa walla état par ce que kala ganduɗo kam 2012 nde président Macky Sall laamoto mi waɗi kala ko mbawata pour laamo minen jippono e terrain naate galleji et puis mbaɗa miɗa jibina e banlieue heeɓe na gandi kam min mbiyata tan balle président Macky Sall 2019 kadi kala jiinoɗo mi walli président Macky Sall ha kongalam ni heeli hen donc min mbaɗan porte à porte min naate galleji min jewta ni kadi joni minen e réseaux sociaux kono kadi minen e terrain he donc so état yi o Kalifone ballono min gila 2012 ha 2019 ha hande min gopta Kalifone koye parti o boki holle min goppamo yaha mieux vaut min mbaɗamo saraji meɗen vraiment ɗum tagui gonmi sara état tigui eɗen kalno e haala Adji Sarr kono no gueltoɗa ni kam bon weɓirta noon no fewi wiyama ko complot d'état e ko ɗum wiya so wanni Ousmane Sonko kadi yimɓe fof no gandi ko Ousmane Sonko mo wiyete ko Adji Sarr wiyete ko Ousmane Sonko ko serle mi yimɓe fof gandi konko ibaɗo ko neɗɗo tedduɗo machallah wiidemo onon tuma ko ganduɗa ko woni viol kadi minema tan kaldatama adinatata kalnami tan Adji Sarr ko haalta ko est ce que ɗum réellement no woodi aɗandi so Ousmane Sonko yalti wi ɗum ko complot o foti hollirde yimɓe complot no yaari complot holno yaari konko Adji Sarr peut être hay so tawi viol ala consensus a namdino kam sa yiɗi tan wallat kam seeɗa keɗoɗa mi haala ok ya consensus hay so dañi jaaɗon ha nder debbo wi consensus alano ɗum ha joni ko an gorko an natata par ce que aɗa wawi ni resde debbo ma connanamo auto connanamo galle jamma ara mbiyaɗa lelɗo mum o salo sa forci ɗum ko viol par ce que yimɓe oto jejjit so viol haalama wona Adji Sarr ko mbumri tan Ousmane Sonko ari ɓonnimo wona noon c'est juste Ousmane Sonko no ara noon no waɗa ɗon boneji mum peut être o ɓooyi leldade mum e ɓe gonnino ko ɓe ɓooyi leldade kono Adji Sarr yeehi ha nder tampi non ɗum kam mi wawa wiide on par respect ni e yebum kam ɗum kam mbiɗa aɗandi tan on nawdoto tan aɗa andi Adji Sarr yeehi Ousmane Sonko yeehi ha nangri ɗum o ko esclave mum na ara tan yo ne lelɗo muɗum tout le temps Adji Sarr noon yeehi ha tampi hen wimo woppam so ari toon noon wiya fuɗɗo no fiiɗemo sa leddaka ema hande mi waɗmani waɗɗani ɗum kadi ko viol par ce que debbo so wi woppam tan woppu ɗum ko ɗum tagui Adji Sarr yeehi porte plainte te Adji Sarr kadi avant no porte plainte dañi preuve mum to waɗi enregistré waaƴo to force ɗum to fiyata ɗum to ƴetto mum to yaltini armo wi somi leɗɗa ko ma hande mi waɗma Adji Sarr no jogui ɗum ɗon foof hande so Ousmane Sonko ari wi ko complot d'état mais Ousmane Sonko yo haalno yimɓeɓe holno complot yaari par ce que Ousmane Sonko nde ummoto galle mum wi ko sellani hollore ummi galle mum 22 heures presque ana sellani a yahani midi a yahani 14 heures a yahani 18 heures a yahani 20 heures a sellani aɗa yaha aɗa safroyo a yaadani chauffeur ma a yaadani garde corps ma a yaadani rewɓe ma ɗiɗo a yaadani bandiraɓe ma hay goto a yaadani an yiiɗani min hoorem somi wino hooram nani muusa somi ɗe ha hôpital ko ma mawnam ara ɗuusa kam walla joom suudam ara duusa kam kono poɗɗo no Ousmane Sonko te ko wi heɓnomo keeci makko ko nawimo suide bote auto motogni auto hoore makko keeci ma no muusa aɗa nanga auto direction te kala foof garduɗo direction ko junggo ene fof enen gandi junggo sahi koye keeci ma wawa muusde nanga direction auto enen gandi vitesse ko junggo nanata ɗum e keeci ma wawa muusde aɗa nanga vitesse donc Ousmane Sonko ko haali ko daraki après wat o wi ko complot d'état est ce que président Macky Sall tottimo auto est ce que kamɓe kokkemo carburant est ce que kamɓe garanimo galle makko nawimo suide bote ala no woni ɗo complot yo haalno sénégalais ɓe complot ni yaari sinno ko état waɗa ɗum complot état no dañi nder APR rewɓe ɓurɓe yodɓe Adji Sarr état anda hay Adji Sarr min Adji Sarr min kaldi jamma e ñalawma
hay bu sappo hande min sutata mi do hokka Adji Sarr pour yo ñam ala neddo gondo état o na hokka Adji Sarr ko ñam parce que baade Ousmane Sonko ni nani wiya ko complot kala mom nodduda wallu Adji Sarr o wiyat mi hulat ni mbiyon miɗa bokke complot par ce que yiɗa kadi janggo e jaam wiye omo nodde annini kana so tawi on wiyanoɓe kalinanani pular kam hande hakkude jeeri onon mbatta jugé hakkude so tawi ko konko gagni mbaɗon 2 so tawi ko min mbaɗon non ko an gagni leydi jangana kam pular ni so Allah jam en jiino Adji Sarr ne ela jufode ma est-ce que ɗum waɗa conférence de presse makko o wino tigui ko reedu won kono guila nden min jiyani inde min jiyani heydara ta yan ka sehil makko noon jokkodira joni joni to noddima direct to bébé woni no foti lebbi yata wala duuɓi eyi aɗa andi debbo kam no yawi hulde Adji Sarr ne wiyata ko reedu par ce que Ousmane Sonko leddima e muɗum manam souvent ella makko noon wawi tardude o huula ɗum tagi o wi ko reedu kono nde yeehi o yi fuɗɗi yiide ko rewɓe ɓen jeyata alhamdulillah on de wona reedu kono kam ne watta déclaré o wi ko reedu ko ɗum hulɓinnoma kono kam mi haal mon ko ganduɗa ko mi wawi haala ɗon nde Adji Sarr yeehi e docteur he holko yaltini e Adji Sarr taw ko ndiyam Ousmane Sonko ɗum kam nani nanga ganda so procès o dañoyni so Ousmane Sonko wi wona test aden waɗa ɗum kam mi wimami noon Adji Sarr haali te kadi mi dañi hen preuve ɗum kam mi haalnoma ɗum exclusivité non aɗani ndiyamam e ndiyam Ousmane Sonko so test aden waɗino hande jiidata par ce que empreinte ma ɗo ha yewmal hiyam jiidata Adji Sarr nde hunde nde dañi o yeehi e docteur waɗimo aspiré ndiyam no yaltina ɗon ndiyam o wona ndiyam Kalifone wona ndiyam Mamadou Ndiaye ko ndiyam Ousmane Sonko te nane waɗa e boîte uji no mofta ɗo ha l'an 2100 so Ousmane Sonko yeddi ɓe nodda yimɓe galle makko ɓe mbaɗa test ADN ha Amérique soɓe jaltinima mi ganda ɗum ko ndiyam Ousmane Sonko ɗum kam ko preuve goto mi haalnoma exclusivité kam ko Adji Sarr dañi tawa Ousmane Sonko tigi émission ko waɗama ɗo kono émission actu people e nder Pini TV ko heɓa ɗo ko information meeɗa heɓede kali ko holko jiɗɗa actuellement waɗe e hakkude Ousmane Sonko e omo ganduɗa woni Adji Sarr donc ko waɗete ko wona min wona min watta décidé e wona kadi Adji Sarr watta décidé wona Ousmane Sonko watta décidé ɗum ko justice te enen gandi Sénégal ko wuro mo ganduɗa ko justice yahta ɗo hay Adji Sarr hande so wino o woppi ma justice waɗa liggey mum pour yimɓe ganda par ce que mbiro tampini yimɓe kadi maayi hen magasin janet ɓe boni hen wawa tan un bon jour tan wiya lebon lippon ala ma yimɓe jaaha ha fond so Adji Sarr totte gonga so Ousmane Sonko totte gonga justice kam ma waɗe jiɗɗa ko justice ah bien sûr justice pour Adji Sarr so tawi justice waɗama banggal Ousmane Sonko e Adji Sarr kasitor ndur mo ganduɗa hande waɗama accusé viol taw noon ko mo ganduɗa woni suko goto dañde 16 ans mo ganduɗa ko liggotonoɗo e makko jinna debbo holliti wonde o nawama hôpital haɓe kolliti tigui sittor yettima e makko ha plainte waɗama konko mo ganduɗa konko wonno directeur général mo Kuddu hande responsable APR toon holko kalta hen eyyi aɗa andi ko heeɓi sutor ndur ko tan heɓno Ousmane Sonko te sa yeehi hande prison 100 mètres Mamadou Ndiaye ji nan ɗon Tafa en nan ɗon hay a yiyat ni hande sernaɓe na jangguina almuɓe ne jettoye dow mum ɗum tagui ndeɓe mbi Ousmane Sonko waɗi ni Adji Sarr hewɓe ndeɓe wona gonga min to pawɗum ɗum Ousmane Sonko gorko tan no sitor ndur ni en jino ɗo Cheikh Yérim Seck ɓuuri Ousmane Sonko kaletere ɓuuri foof o sokenoma ɗo par ce que ko ɗum heɓnoma ɗum so foti heɓdema tan heɓete sitor ndur o waɗi ɗum ko justice tan yo wat liggey mum ɗo ala sitor ndur ala Mamadou Ndiaye ala Ousmane Sonko kala toñɗo lawol yo lawol yane muɗum ko c'est ça la réalité et c'est ça la vérité tigui to Adama woni non saɗa yiiɗi émission ma wela vraiment oto namdo kam ɓen yimɓe ko non Adama ko sehilma non aɗandi oɗon sa yi live am ne kalannomi kadi komi mbiɓe onon jiyeɓoɓe nawanemo oɗo vidéo min kala to yaltata ko mbaɗɗo bloqué mi yeɓatamo TikTok mi yeɓata YouTube mi yeɓata par ce que min somi yeeɓa neɗɗo mi ƴewat o neɗɗo mo ƴewatmi ko foti jangguinde kam kono sa yeehi e Adamo live mum ko hollum o ni wayi bon mi wawi dañde vraiment pour haalde haala Adamo mais an holko naati hakkude ma Adamo par ce que en jiino ne o haalno ɗo haallude fewani fewde ma on mbaɗino live on jiɗo on yafdiri gasi en jii kadi ɗe balle ko ɓuuri musa non le problème en est que ko yaɗanmi dow Ousmane Sonko ko welanimo joni ɓaade kom ko ƴettade tan o wawi
yimɓe Pastef ɓe jehemo wimo ɓaade an woni meilleur jettotoɗo e Sénégal wontane ƴettade Kalifone an ma tote kalis ɗum tagi mo heewa du matin au soir Kalifone sangam kono min mi hulani ɗum ɗon konko kala ko yimɓe gandiri adama o woni yaltinde kawuji yimɓe min paɗannomi ko hande wiya ngare Kalifone gaɗa mum nani so waɗin ɗum tan han mi wawi ni watta non wona men min miɗandi horam min miɗan to gummimi min wona neɗɗo arata wiya kam Kalifone rento miɗandi hol Kalifone hande miɗa wiide ɓe wandanmi dérange nder Sénégal parce que nan ɓe sukaɓe gandani mbiya Kalifone dama ka bëgg Kalifone waaw ɗum foof min jooɗoto somi hollima téléphone am ala rewɓe mi notta kam parfois neɗɗo noddanoyi vidéo wi nena mi yiɗi haalde ma mbimam ala min kala momin anda mi halta mum vidéo saka miɗo wi miɗa yaha galle ma min nde Allah waɗi ɗin mi yahani hen vraiment parce que jibinaɗo Dakar mawni Dakar min wona genre Ousmane Sonko vraiment Allah waɗi kadi miɗe dañi joom suuɗam eyyi Allah yo Allah wallam tan jooɗe e joom suuɗam mi wasa wade no Ousmane Sonko ni goppa joom suudu maɗa yaha gordo banque ɗum kam yo Allah waɗa classe de eyyi non parce que sa yeehi ha resi donc pour min haate joom suudu ma eyyi sa yiiɗi kadi yaade goɗɗo reste on c'est pour cela noon kala paɗo kam e ɗiɗon kam a dañata kam mbiɗa andi hande ɓe monti tout pièce WhatsApp am ala debbo mo noddata kam Amérique ak Angleterre ak Japon Sénégal Kalifone mbiɗa yiɗima Kalifone mbimi yo Allah yiide c'est tout ɗum noon Kalifone koto ƴetti gardoji mum ƴette gardoji ma kali relation ma e Doro Gueye eyyi on kam vraiment sa namdima kam relation mine makko tan miɗa welto pour jaabade mo ɗum so président Macky Sall dañino wayde no Doro Gueye vraiment hay goto tikkata min somi arti parti APR miɗo wawi wiide ko PDG Doro Gueye tagui gartumi te vraiment nde ardir kam e APR min nimsitani ko artirino kam nder parti o omo walla kam omo nodda kam kala neɗɗo mo mbaddumomi ni pour wallu oɗo o fawta hen dande o wallat vraiment neɗɗo moƴƴo neɗɗo liggantoɗo président de la république et vraiment PDG Doro Gueye dal mention spéciale à lui tigui o salminama no fewi min mi horsini Doro Gueye jinmomi temi andamo mais grâce à moƴƴo o mode social vraiment mode social kettinmomi no fewi neɗɗo baɗo social Fandiaye Fouta Tampi ko sehilma actuellement o nanaka en jiiɓi ko debbo yalti haali haaluɗi ɗi ganduɗa fewani fewde makko konko noon o tuumi actuellement ko ɓe ganduɗa woni Pastef naɓe goni e caggal haala ka ɗum kam onon kon yiɓɓe tuumɓe tan kono ko ɓi Fandiaye Fouta Tampi yalti wi jinnaɗo makko jaggani mo renani mo tarka sir Fandiaye holko kalta e ɗum eyyi aɗan ɗum noon so dañi comme no jirɗon ɗum tan par ce que ɓinguel nguel ko wiye yumma ko waɗi duuɓi hay goto meeɗa nandema kono so yeehi ha yalti c'est parce que hol yaltinɗom waji ɓe noddimo tottimo kalis wi ar bonnu yumma e koɓe jinno ko kadi ɓe dañi par ce que kala jiinoɗo Fandiaye ne yaltano e réseau ji chaque 2 jours 3 jours no wulla na yane dow Ousmane Sonko kono pour dire vrai presque ne wayde bientôt 1 mois hay goto yanimo hay nokku ko ɗum ɗon ɓe jinnon ko ɗum kadi ɓe goni lawol pour Kalifone kono komin gandu kam Fandiaye ko Fandiaye Kalifone ko Kalifone min hay so ɓe gandino ko ɓuuri bonde e Kalifone ɓe gaddi ɗum tagani mi toga e réseaux sociaux par ce que Ousmane Sonko waɗi ko ɓuuri bonde e Sénégal ha joni nan ɗo no yalta no yaha to wela foof donc Fandiaye ko ala caɗele seeɗa sala yalta donc c'est normal parce que aɗani Sénégal tan gila France ni hay somi yahe beddaji a yiyat yimɓe Ousmane Sonko ɓe jettoto ɓe jettoto fiide kam ɓe piyata aɓe gandi France ko wuuro mo ganduɗa sa fiiɗon neɗɗo wonta fii kono kam ƴettade kam hay président de la république on no ƴette ɓe ƴettete mamin mbaɗe ni mamin mbaɗana Sénégal kadi ne garmi ha joni parfois jaaha yimɓe yima welto calmina waɗa photo e ma waɗa vidéo no nodduma parfois kadi jiiya yimɓe Ousmane Sonko ɓe ko jattale ko wullali Sonko woni ɗo Macky Sall wonani ɗo ko ɗin tan menace uji mabɓe mamin mbare manimi ki keccamama tan donc kono ɗum kam min kulani ɗum par ce que min kala ganduɗo min ko Kalifone min jibina ɗo min mawni somin dañi komin kulata kan min mbarto lawol gotol minen min kulani tigui émission men nana gassa haade tan ma wadde conseil e fewde e bandiraɓe hay président Macky Sall ko ganda ko woni remdema poɗɗo waɗe ɗo nde tawno manan changement ma waɗa no fewi garen setan e vimo ko ɓooyi seeɗa mi ƴewtoma siftir ɗum walla nde tawno yimɓe foof jiitan ko actuellement
kadi kam jogima million ngaji sabu yama histoire Pape Diouf ala wada battere président hakkimo million ngaji kewdi han kadi non du tout aɗa kadi to yejit ko caggal leydi gummi non andi président tala ballimo hokke kalis non ɗum kam somi jooɗi mo wimo hokkani kam wona gonga par ce que kam président ko may mo hokke passe non ɗum ko wona ko halte média par ce que goto foof nandi awa hokkede kadi a jooɗoɗo wiya ɗum hokkam ɗum hokkam ɗum kam waɗetake kono kam ganduɗo foof nandi kala jiiɗoɗo président kam ko may mo wiya na so ɗum ɗon ndiyam ɓuɓɗam o hokki kam joom suudu makko kadi machallah hokki kam kono ko mbanmi Pape Diouf falogo ɗum oto yejji caggal leydi gummimi kadi tan jaami waɗi ɗum waɗi ɗon peɗiɗo duuɓi tati mi yahano kadi mi ɗeɗano ko mayde miɗa gollatno e somi hokki Pape Diouf kadi neɗɗo so Allah hokkima hunde kadi hokkir seeɗa yalta et puis ko Allah tan addata kadi quoi kono sa hokkama hanni ɗum tan e ma haydara arata ma Alifal yaltini image uji ɗi Kalifone al sitro ko ganduɗa ko woni conteneur mo ponnoɗa nawde to Bamako ha jomeɗa 2 millions ɗum de kalnamen holno ɗum yaruno e no mbattirɗa e on conteneur ɗum de hol kalno ɗum kam ɓeyi aɗani miɗa waɗano transport miɗa ummotono port tom Dakar miɗa yaha Mali miɗa nawa conteneur uji souvent mi nawa ciment souvent mi nawa maaro kono hol jour ganduɗa waaji goto tan transitaire waaji goto tan caggal leydi tottimo conteneur aji ɗiɗi yobimo presque 4 millions pour yo ƴefto camion mawɗo par ce que camion foof mo jiyata hol poids mo foti ƴeftude min camion ƴeftanno ko 45 tonnes joni conteneur ɗiya toon ko 70 tonnes joni waaji o yoɓa 4 millions pour yo ƴefto camion valeur de 4 millions konko ari o ƴefti kam o yoɓi kam 2 millions pour min o 20 pieds de 1 minen somin totte conteneur ko boliji min lirata poids o par ce que min ngala pesage kono kayit momin toto kam on mamin dar min mbiya poids o ko temps so totti kam boli o wi ko o ko 20 tonnes goɗɗo ko 15 tonnes sa daari wona 35 tonnes min camion mbaɗo no wawi nawde 45 tonnes ƴeftumi kono ne charge mi ƴeftotti kam avance jaami puɗɗimi ponaji tan no fusa sa yalti Mbour pono wiya boum jalta Kaolack pono wiya boum jaami tan ha darimi pono fof ujunnaji nogas jaami tan ha mbi ndat balɗe ɗiɗi mi yettaki hay Kaolack o noddi kam to tolniɗa mbimi min kay feeram boni to tournimi fof pono nani wol boum nanna ko woni conteneur uji kono wona jaam donc min jaa ha joom bagasuji hoore mum yeehi haaɓi par ce que balɗe ɗiɗi tan no fonno a yettima frontiére ha jettoɗa Mali min waɗi balɗe ɗiɗi ha joni mi yettaka hay Tamba joni transfert nodi kam mimo pone jam nani bono o ƴefta oto taw kam toon adda pone ɗiɗi bon mi yeehi mbiyom ɗum no teddi ɗum mi wawa han kadi ɓaade miɗen nder Sénégal mi wawi yaade so mi naati Mali mi ɓuurat dañde bone eyyi joni noon mi jooɗima ha ñalawma tan miɗa ɗano gendarmerie foggi kam addin kam convocation gendarmerie Goudiri avant nden kadi joom conteneur o no yano makka noddi kam wi an kam to tolniɗa ka gujjo bagage jam ha joni yettaki sa ari Mali komi cokomo mbimi i min de pone jam nani fusa ha joni o wi mata wona camion jefto tona sangam joguiɗa mbimi ala camion ko ɗum ɗo o wi ha transitaire o mi tottimo million ngaji 4 bagage jam ko ni tolni o yaha o tottuma million ngaji ɗiɗi camion ma wana nawɗo ɗum no teddi ko min soodi bagage ɗi Chine conteneur o ko ni pesata ni mbimi a bon o wi eyyi joni nde gendarmerie noddi kam mbimam transitaire o min mi portanmo plainte par ce que nde o ari o wi kam kayitaji ɗi ko ɗum ɗo o ko 20 tonnes o ko 15 tonnes woni 35 joom bagage uji ɗi noddi kam en direct wi ko chargement o ko 70 tonnes mi wawi yaade après bon nde min jeehi gendarmerie joom bagage uji ɗi addi témoignage wi bagage uji ɗi ko 70 tonnes donc chauffeur o haydara waɗani par ce que sinno ko camion moƴƴo o ƴeftuno hay goto haalani kono konko yinno wadde affaire triandagal nan ɗon ɗum tagui noon gendarme wi kam ko jiɗɗa han kadi mbimi ko jinmi kam yo itta bagage uji mum foof oto min ko Dakar ndu toon finalement o yeehi Kidira addi douanier guddi conteneur addi camion vrac charge pokkitmi to 2 millions i no mbatta a waddino hen transport gasoil ainsi de suite so ɗi pneuji vraiment on voyage kam mi pertino mom tigui vraiment ko ɗon tigui gasirten mi wiyama merci beaucoup kadi merci weeɓani no fewi hokkude men ko ganduɗa ko woni information ji foof waɗa déplacé aussi ha galle ma en gandi actuellement ala temps no fewi ala nodde partout machallah
holko woni dernier moment et hol conseil mi tottata APR naaɓe ha tenti e mawɗo leydi ndi son excellence monsieur Macky Sall. Alhamdulillah, donc dernier moment tan ko yettude Allah tan e yettude tamit bandiraɓam mawniraɓam vraiment yettuɓe kamɓe foof par ce que ɓe jeeɓani kam kadi par ce que somi yeehi ha mi yettima ɗo hannde faf mbiɗa wawi wiide ko kamɓe par ce que soɓe daarino kam mi bonoyi mi woni wuro ngo miɗa jaawina walla miɗa mandila hay goto wiyata Kalifone kono kam vraiment mi yettaɓe tan ɓe gandi toɓe jiiɗi Kalifone yetto so Allah jaaɓi momi yettoy ɗon ko mbiyammi kadi mi yetta yimɓe ganduɗa yeɓat kam e réseaux sociaux par ce que hande wawi de réseaux sociaux wiyani Kalifone par ce que somi fuɗɗimode live mbiɗa wayde ko milliers de personnes haalpulareɓe kadi mention spéciale à eux wonɓe Amérique wonɓe Espagne wonɓe Italie wonɓe France tout le temps ɓe nodda kam Kalifone a weltanama Kalifone ni hay wonɓe Fouta Matam Podor kamɓe fof ɓe nodda kam mi wiya tan on jarama yo Allah waɗa noon jaam mi wiya kadi mawɗo leydi ndi vraiment yo yeccito kadi yo yeccito Fouta o walla Foutankoɓe so vrai Foutankoɓe tampi aɓe jiiɗi hôpital uji comme hôpital mo waɗi Touba mo waɗi Kaffrine mo waɗi Kédougou Foutankoɓe ne jiiɗi oɓe jiiɗi kadi université ji miɗa andi kam vraiment mo daro e ɗum ɗon e kadi responsable yo waɗi toon nde woni ministère dañɗon ndi ministre de la finance ministre de la justice kamɓe fof koɓe Foutankoɓe soɓe joddime président yoɓe président wallu Fouta e kadi yoɓe gon gooto ɓe goppi koɓe kaɓata ko du matin au soir haasidagal wonde hakkude meɓe e so kadi militant uji noddiɓe téléphone ɓe ƴeftata te sonano kadi hande militant uji ɓe dañata hande koɓe dañi ko par ce que kamɓe fof hande ala mo bamum woppi guesa kalis ala mo bamum woppi poulaye kamɓe fof ko Fouta ɓe gonnoɓe ndema donc yimɓe balliɓe pour yoɓe daño laamu hande soɓe dañi laamu yoɓe yeccito yimɓe ganduɗa nani e terrain he ɓe namdaki ɓe kalis ɓe namdaki goɗɗum kono ɓe namde tan yoɓe balluɓe te vraiment aɓe dañi les moyens pour walludeɓe wallude wona ad soke ujnaji sappo ujnaji ñogatata koɓe ala ar Fouta coɗa machine aji tailleur aji walla goɗɗum mbaɗa investir jeune uji nan ɗon Foutanke kam kala ganduɗomo anda koye liggey ɓe jibinira donc encore une fois mi yetto on onon vraiment invitation e jaafoɗon kadi Pulaar o ɗi gani no fewi Pulaar juddu jeeri kono on salminama e andani Fat Ndiaye kaneɗo moƴƴo yimɓe ji vraiment émission ngaji ma no weeli machallah e mention spéciale à toi e Abou Diop kadi directeur radio o salminama vraiment Abou Diop neɗɗo moƴƴo par ce que onon gandi konko woni joom galle Rogisal mawnam e vraiment guila gandirmomi ha joni meeɗa yide façon goɗɗo mo yaltini e mi yetta kadi Daouda Dia premier questeur min kam min gandorani foy kono Arouna Dia kam mawni ko minen gandirno par ce que en 2019 o tottino kam rendez-vous hôtel je me rappelle ko nder Dakar min joddino par ce que ndeno mo wiyanno hol walloɓe président Macky Sall ɓe mbimo Kalifone min joddino vraiment hamin jewti ko heewi kono Arouna Dia kadi min jiyomoni walla Pindi TV ko ɗum min cohli kala haalpulaar to woni aduna balle Pindi TV walla Pindi TV ko darni leñol e nder Sénégal on jaara kali ko ɗo tan gasdirten kali ko goto gallon walla 2 gallons non pour dire vrai komi 2 gallons kono sukaɓe jano ko 2 heddi hen haade mo uddude en mbawi fadde kali o 3e ou 4e non ɗum kam pour l'instant sa yimone 2 gallons ni par ce que Allah waɗi gone ɗo e Sénégal mi janno joom suudam Allah waɗi mi ɗannima o le gona caggal leydi aɗa waɗa ɗon koye rewɓe aɗa rewa caggal ndesa te mo resmi ɗon kadi ko haalpulaar ɓi haalpulaar e ko toon jibina kadi e leydi ndi donc konko mon toon o nan ɗo somi woni Sénégal mi yahata he goto somi yehi France kadi mi yahata he goto ɗum tagui tan jewmi 2 gallons est ce que sa yehi Fouta ɓe ɗilatami tum non somi yehi Fouta mbiɗa wawi jeftude gonɗo Dakar ɗo mi nawa ɗum Fouta somi yehi France walla mi yaha Allemagne mbiɗa wawi jeftude gonɗo France o min jaa e 2 gallons rek merci beaucoup vraiment kali en beltima no fewi saabu hande ko neɗɗo wawi wiide foof ala waɗa sifo no fewi e partout les sociaux ɗi te kadi won golle baɗɗe fayde ɗe mbaɗaɗa mawɗo leydi ndi saabu noon ko jof wiyta ko ragal peteɗe hañum woto sabu bien vrai a ƴettinomo mawɗo leydi ndi a yafinoma kono kadi ari kadi waɗi golle payde nde tawno e campagne o ɗo tolniɗo a ari a yaltini réalisation président a waɗi kadi golle payde ndi en downoma tan julde balɗe ceerno sutora kewɗo ɗum noon merci beaucoup onon yebanoɓe Pindi TV commentaire uji fof merci on jarama kala ko ngakki haala kay ñaguimo yaafi wonano fanarde wonno ko weltinde moon ko jiɗɗon ko woni komin jiiɗi ko jiɗɗon ko hen tigui min jahata suba kikere jamma e ñalawma ɗum noon merci beaucoup Abou e caméra wonnude e Ari Fall banggal technique on jarama ha saaha goɗɗo ok on jarama merci